musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe ayawo weltare tv weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique so daniri filtima ɓaleri buuɗalirmede fere feeñay windere fenjayi ɓatake bindaɗo amde nogas duƴal hitande ujunaje nogas e nayyi ɓatake men fahati koye gandal en jetti joomi men tagɗo en konnuɗen hakkude jeeri e waalo wi kam tan yen ndewɗum en juule annabi men tedduɗo cuɓaɗo korsuɗo e ɓerɗe men mo jamirɗen yen juule kala saaha en duwanima jinnaɓe men jeyɓe sababu wodede men e o duniya en jetti en jaari khalifa men diine aada kala musidɓe tedduɓe taweteɓe jokli windere hettiyankoɓe yewtere mon buuɗalirmede jayde mon weltare tv en calmini moni kala inde mum e yettode mum ɗo woni eno woniri kala en mbi kisal ɓural nden ka e yajede yo duumo emen ya rabbi alhamdulillah en jetti allah en juule annabi men tedduɗo caggal dumunna seeɗa en peeñani nder jayde men gonnoɗen koye lappol ha to madina gounas wuuro teddungo ha to daka kono kadi sikki ala ma en garta hen seeɗa e meftande e ngolɗon lappol no fotiri kala haade men yettade ngol lappol e yewtere men faade gandal nde tawno gandal woni kala siɗa neɗɗo sinka ɗum yonna ɗum ɗum woni ko fulɓe mbiyata puccu daɗo waduno kala ko gandal kono kadi yeynoto gandal ha joom gandal o ɓuura feeñde ko pinal nde tawno pinal waye neɗɗo kono ma ha galle ha gayna pera hen demal so tawi a mahi suudu a gayni a ferani hen demal a wawata yaltu ko nder jukorɗa ɗum woni gandal ngal alda e pinal jiya gando juukiɗo e gandal mum jofeteɗe peɗeli gando nana kono noon o feeñani e maggal pinal ko kam yeynoto ngal gandal wonda e muñal wona galle nannowo aduna o kala ɗeɗo gueɗe so ɗe naati e gando tan o yoɗat o woni puccu daɗo aduna o kala o woni lampa jeynoto ka windere nde kala kono kadi o woni galle nannowo aduna o kala wona gandal makko yooɗa garɗa feewa kala ko haali nane kala mo haaldi jaɓanamo yo Allah rokku men wonde yeynotoɓe lappipine ɓamtare ha ɓamtoɗen towen dow no ararayi alhamdulillah en jetti Allah no moƴƴi garaten koye kumpital seeɗa no fotiri kala toon to leydi Iran hono no wiiri musidɗo men Haali Abouba hade men yettade e yewtere meɗen buuɗalirmede to leydi Iran eɗen gandi hanki o wonno ko alet ko hanki hoorejo leydi ndi woni Ibrahima Rais ƴettuno hélicoptére mum omo wonde jagorɗo affaire étrangère kamen sete makko aɓe paano banggue Tijika Dia kono kadi ko hélicoptére mabɓe majji e nder ligne moɓe gonno hanki o noon ɓe gonno koye ñalawma jiilaw
yiita ko hélicoptére o kamɓe kala noon aɓe maayi hay goto maɓe wurani holliri ɗum wonande télévision mo leydi Iran taw kadi sakti ɗum ko cukko hoorejo leydi ndi woni biyeteɗo Mouhammed Bakhbar jafoɗon on woni hande o lomtiɗo Ibrahima Raïs pour balɗe 50 haade mabɓe suɓoyade hol jogorɗo wonde hoorejo leydi Iran. Ali Lahitulahi Khomeini holliti wonande kay jaltugol aduna Ibrahima Raïs hoorejo leydi ndi jeeyata sababu kay wonande herƴinde administration leydi ndi walla ni ɓerɗe ɓiɓɓe leydi ndi siftinde mon ɗon ɗo leydi Iran woni tigui e tension musɗo hakkude mum e leydi Israël caggal pelɓodiral bangal hakkude Israël kame Gaza jeeyi sababu noon wonande Iran hollitino e metti mum mawɗe no fewi ko wona ɗum ko noon ɓatakuji kewɗi giwi yoga e leyɗele arabeɓe ha yoga wone leyɗele faade tan to leydi Iran gam duwanade hoorejo leydi mabɓe jeltuɗo aduna e mbaɗɗantewo mum ka hinde hélicoptére ɗum noon ko ñalawma hanki o kono ko subaka altina hande o law woni ko cukko hoorejo leydi ndi sakti ɗum on cukko hoorejo leydi ndi woni biyeteɗo Mouhammed Bakhbar hande o wonti hoorejo leydi ndi pour balɗe 50 haade mabɓe yaade suɓoyade hoorejo leydi mabɓe oɗo hen kabaru tan mbawɗen rokkirde subaka hande o so haaji jomiraɗo kono kadi e nder ñalɗi garoji ma en mbaw rokkirde kabaruji subaka no kewɗen wadde kala saaha hayso koye meftande haade men yettade yewtere meɗen buuɗal yurmede. Alhamdulillah musidɓe tedduɓe Allah ettini men ɗo Dakaru lamorgo leydi Sénégal gam faade men to wuuro teddungo woni Madina Gounass. Alhamdulillah nde jettiɗen to Madina Gounass jippiɗen ko leegal Nasrullah galle musidɗo men ceerno Mouhamadou Ibrahima Sow ɓen mbiya leegal fulɓe jeeri kono kadi ko yettude Allah won teskuyaji kewɗi teskiɗen e nder Daka mo Madina Gounass ma en garoy e nder majjum e nder yewtere men so haaji jomiraɗo nde giwɗen ɗon en jeeya toon to ɓuulon kaaƴe eɗen jetta eɗen jaara ɓuulon kaaƴenaɓe kala ha tenti kadi yonta jeunesse mo ɓuulon kaaƴe yaltuɓe ha toon to Fadiara ko toon jaɓɓi en jaɓɓuɗen motoje woni hen goni koye pucci ha to galle joom wuuro ɗo en calmini en juurimamamo kono kadi imam wuuro ngo tuɗal Qur'anil Karim gana jangguintegal ɗon jettiɗen ɗon juuriɗen paaɗen galle jatigue men Saydou Ali Sara Diallo teddugal manggal bangal fayida kono kadi jewte moƴƴe juɓɓude faade sukaɓe woni ko waɗa ɗon Allah nayi men haɗon ɗo wendu bosiyaɓe ɗo taw koye wirtude kono kadi bandiraɗo men debbo sokhna Aminata Guissé ardiɗo dental yiɗɓe Sar Abdoullahi Sare ceerno Haali Abdoullahi Sy jiiɗino wadde juɓɓudi bandi fayida beele mbawen hirde ɗon beele mbaɗen ɗon yewtere no fotiri kala kono on saaha tawiɗen kappani yidde yaade toon to Lugsaɓe yettinoyde duwaw e hawroyde wirwirde wonande jinnaɗo men jinnaɗo mum musidɗo men Haali Abouba jeeyi sababu ƴangi ɗum tan e wirtude heñorade e gantinde meɗen ɓe jaɓani men ɗum woni joftoɗen cuuɗi men dulmaji pinɗen jaɓanɗen toon to Lugsaɓe gorgol alhamdulillah ko yettude Allah foof yahama yettama kono kadi ɗo fonno yehde foof en jeehi en jettima ɗon ɗum noon onon duwiɓe kala mi yahani men toon duwiɗi kala jettima alhamdulillah moni kala ɗo woni en mbi amina ya rabbal alamina koye meftande tan kono sen dañi yajede ma en gartoya e nder golɗon lappol kewgol fayida no fewi ko ardi kala mbiɗen ko gandal mbiɗen keɗen kaala gandal noon ko hunde nde weeɓani haalde neɗɗo addata hen tan ko miijo mum seeɗa kono eɗen jetta eɗen jaara halifaɓe Madina Gounass wuuro teddugo tawno wuuro ngo ango jogui needi ango ma ha e needi tigui rigui ay wuuro koma nehe ɓiɓɓe wuuro so gari neho wuuro koma nehe ɓiɓɓe wuuro so gari neho ɗum woni ko woni Madina Gounass Madina Gounass wuuro ngo ko nehago ha ɗiggi ɓesgu wuuro ngo so ari rewata koye needi wuuro ngo waɗi ko wuuro ngo ne jogui juɓɓudi needi ndin juɓɓudi kala jibinaɗo koye ndin juɓɓudi rewata
ko wuro ngo ganduɗa yuɓɓini ñalɗi balɗe sappo lulnde alliyankore ndi ha lulnde nde gasi on nanani hen kala e cimtol wonande ɓen koninkoɓe addaɓe toon yo tambo nden kay kisal arɓe ɓe on nanani toon nangguiraɓe simme bonɗo o nangguiraɓe guyka walla nangguiraɓe yaade ko wona haajuji mumen. Kala garɗo toon en andi ko addi ɗum, kala koɗɗo e wuuro he en andi ko honni ɗum ɗon, kala saaha jonɗo aɗa andi ko poɗɗa wadde, aɗa andi ka fotani wadde, aɗa andi ko poɗɗa haalde, aɗa andi ka fotani haalde. Ko neeti hewɓe dogani ngo wuro ngam hoɗoyde toon beele dañde jaam hakkude mumen e ɓesgu mumen e ɓalli mumen e pittali men faade jomiraɗo o. Ko wuro ngo ganduɗa ala ko kewnata ha mbaɗa dillere musique ken haɗa yimɓe nande, wona yangue mum wona inde mum, kala kaɗa waɗa hen ya taw ko ene ruttina pittali faade jomiraɗo ko wayno innali Allah, madhu annabi o sallllahu alayhi wa sallam ene yamira. Ko weeyo barkingo moƴƴo kono kadi ko teskede hitande hikka nde oɗo dakama Madina Gounass e kewendi arnidi foof e hewde ɓuuri teskede en ko sukaɓe ɓe duuɓi nogas e joyyi, capantati, capantati e joyyi, capannayyi, capannayyi e joyyi, capanɗe joyyi ndungu, capanɗe jeegom ndungu, ko ɓe ɓuuri teskede hen. ɗum noon ne tindina daaka noddandu ndu laatanima sukaɓe aroɓe taftade walla tafde ɓerɗe mumen faade joomumen e faade haajuji mumen ha suko ɓuura fawade e juɓɓudi fewndi. ɗum ko hunde yettirtede Allah subhanahu wa taala. Kono kadi en dañi teskuya mawɗo e nder dakamo Madina Gounass, sa renaki tan a buɓɓoto e waliyu walla buɓɓoɗa e gando mawɗo, nde tawno kala garɗo toon ara toon koye sifa mbadi almudo, taw ko joom duɗal manggal, omo jogui temedde almuɓe, omo darsinaɓe, omo janguinaɓe, omo satanoɓe, ko kuɓɓuɗo foyre mawde nde ñifata, ko bifeteɗo ɓoseteɗo, ŋaƴƴinteɗo peɗeli ketteteɗo, pettanteɗo e kala saha. Kono so yettima o jogui ko sajade makko e leeso makko, ko ɗon tan wo jooɗi balɗe sappo. Konngol makko kala so yimɓe kabbiri o habbira, so yimɓe duwima o wiya amina. Haydara o ardaki hen so wona ko almudo tan, so gayni o huɓɓa oto makko o hoota. Tawa laafaji ɓoli ne jooɗi pap ko hafiseji alqur'anil karim, kono a wawa sendude hay gonde tawno moni kala foti koye goɗɗo, hay goto ala jonde. ɗo ko joɗorde ceerno kaari, ɗo ko joɗorde kaari, walla ɗo ko joɗorde o, ɗum ala. Gadiɗo foof kam jeeyi joɗorde. Sa renaki wonmo joɗorɗa sara mum tan taw ko keptinaɗo e anduɓe ene yankini ha ɓe leydi ne jooɗi ɗon, ene hofi ɗon, ne tuƴi ɗon, cikka haydara ala ko woni mum, taw wonko woni mum ha heewa ha heewi. ɗo jiyata neɗɗo ɗacca daɗɗudi mum ɗandi, climatiseur uji mum, autoji mum, salon ngaji mum ɗaɗɗi, ara jooɗo e daguel tokosel, heɓa e ki nguleki e nde warñede, heɓa ɗon ne ɓirta warñede e poussiére e nguleki balɗe sappo, tengu rengo ene ñaama ko worɓe ndefata, saha wela saha welata, wona ɗon ne simta warñede mum ha timma ne ɗabba Allah, ene wuppa ɓernde mum, ene laɓɓina hoore, ne jangguina hoore mum yankinare. Neɗɗo e kala saha ne foti yankinade ha fotayi ha yimɓe ɓuura ɗum. Giwa e daɗɗetele ma towɗe, giwa e ɓoosede ma, giwa e wifede ma, giwa e climatiseur uji maɗa, ceerta e garde koruji maɗa, ceerta e ngaluji ma, giwa leyɗele ɓuɓɗe, giwa kala gara joɗɗa e ndeɗo sajade walla ngo leeso balɗe sappo aɗa luliɗo, heegene hen, ɗomkane hen, gulekine hen, pundine hen, poussiére ne hen, ɓitto ɓitto ne hen, accude haaju mum foof ne hen. Holɗum aɗa jangguina hoorema yankinade, aɗa jogui ɓe gollinta nan to mbaala daɗɗeje ɗadde, an aɗa wala ga e leydi, aɗa wuppa hoorema
aɗa jangguina hoore ma neɗɗo e kala saha ene foti yankinade ne foti lesɗikinade anda mawɗo tan ko Allah lesɗikinoɗa ha mbatta hoore ma noko miskino ni beele tina goɗɗo ko wuuri ko est ce que o ceerno mawɗo yiyande makko nde ko yiyande luggere holɗum ka joom ngaalu ka joom gueɗe ka joom almuɓe ka joom foof ala ko mankuma wo adduma ɗo lesɗa lesɗikkinoɗa ha mbatta yiide gonɗo lesma o no tampiri no sufriri ni beele mbawa heɓɓitademo ko haqqille woni ɗon ɗo calminten Daka ceerno Belli en gari ha ɗon en tawi ɗon ceerno Alhaji Bocara Ba min calminima min calmini dental Madina Gounass kala min calmini galle o e suddiɓe e ɓesguji ɗi kala yo Allah yomon moƴƴere kono ne kadi mawɗo men jinnaɗo men Bocara Hamadoune Farana en gari ha ɗo Daka ceerno Jalal Dine ɗo en tawimo ɗon kanko e sarifaɓe o ardi en mbi alhamdulillah kono kadi en jetti Allah musidɗo men Amadou Samba Lo to galle mumen ɗon tawɗen wañiraɓe rewɓe tedduɓe iwɓe to rahmatullah gari salminde men gam nande men e juurade men alhamdulillah on jarama yo Allah yommoɗon moƴƴere teddugal mon e korsa mon e gilli mon yo Allah yommoɗon moƴƴere noon foof Madina naɓe ko tedduɓe Madina naɓe ko horsuɓe ko wawɓe jaɓɓade ko wawɓe teddinde Allah yi golle moɗon yo Allah yommon moƴƴere eɗen ɗamini so haaji jomiraɗo ma en gartoy toon taw koye mbadi yanji kadi ha mbawen yuɓɓinde toon jewte taw koye ballal khalifaɓe heeɓe yeeso ɓe so haaji jomiraɗo alhamdulillah eɗen jetta Allah eɗen jetta ɓuulon kaaƴinaɓe eɗen duwanoɓe eɗen jaraɓe nde tawno so tawi en mbi gandal miijoɗen ko sukaɓe wona mawɓe kono noon enen sen mbi hande gandal tan haaqillaji men dogata ko sernaɓe mawɓe gandal ko ceerno kaari ko gando gandal ceerno ko ala gandal poɗɗen miijade ko sukaɓe holno mbatten haaɓe daɗa haɓe daɗa ɓe mawɓe men haɓe daɗa ɓe anduɓe men kono so wonti ko mawɓe men daɗi men anduɓe men daɗi men ko mbawi wallifade koye mbawa wallifade feccere majjum so gandal yimtama tan en majji ko ɓe mayɓe kalte walla ɓe wurɓe wonɓe dow donken yiide gando goɗɗo donken feññinde gando goɗɗo ha wawa ɓetande men ɓeeto moƴƴo ɓurgo kadi ɓeetoji mbawen yadde jamanu ɗo ko hokkere mawde woni ɗon nden hokkere noon moni foof no foti miijade ɗum Allah ne rokka neɗɗo jibine joni joni o mawna ko ɓooyata o daña gandal cukako o dañiri ɗum kono noon so hakkillaji mbattama e makko tan ene wawi wooda laabi ɗi o ferani min e nder gandal ngal haw watta jangguinde wiyeteɓe ko anduɓe saabu gandal ko Allah jeeyi omo rokka mo wela kanko wi kala gando won gando woni dow mum ko ganduɗa ko pop won gonɗo dow ma omo wasi wonde duuɓi o wona duuɓi tokosi ka duuɓi mawɗi kono o wona dow ma to gandal ngal aɗa jangguina neɗɗo gayna o wawtoma e gandal sa mawni kinaki o jangguinma yoga e defte aɗa jangguina neɗɗo Allah lowayma ko gandal o wawtoma sa mawni kinaki o jangguinma ka anda kono eɗen daɓɓikini to banggue sifa gandal gam rokkude men hurum jangguinɗoma walla rokkude men hurum sifa juɓɓudi joguiɗen to banggue gandal en joɗima ɗo tan hay goto suusa haalde haala tan ko goto jamiraɗo yo haalo walla keptinayo walla gandaɗo wuuro kono won daɗɓe mo nanɗo ene bellita e ɗemɗe ene mbawi haalde yimɓe naftoro kono dental ngal ɗawama ɗum saabu so joomum ummima haali e holyo yimɓe fof gumina daaɗe holyo mande o watti haalde taw on so haalino wonko keɓetenen ha heewi o kaalowo goɗɗem ngal makko laaɓani pinal ngal woɗɗani ko haalata ko yimɓe mbawa faam o wawa sifanade yimɓe ko woni yimɓe ko beele yimɓe mbawa fewte goo rendo nani dental manggal nani omona bonna taw won bawɗo nan ɗon ene wawno wiyede kaari ummo lomto amen
an foye famɗude duuɓi min batte jungo ma womo findina rendo ngo wo andina rendo ngo wo alɗina haqqillaji rendo ngo wo uddita ɓerɗe haqqillaji faade e Allah subhanahu wa taala kono ɗawen mo ɗum hayso koye jumaji men nanɗen tan yimɓe juuli cilmin tan woodi duwi tan ma yi goto fof ummina hoore mi laaramo wonno wona on woyi duwade duwato goɗɗo ko en ƴenƴinaɓe ɗum tagui eɗen donki humtade eɗen donki tonguitade eɗen donki yarude yeeso e oɗon sifa eɗen teppodiri e koye men taw gande men ɗe kala ko ɓuuri hen hewde ko luure e jeddi o ara haaldani o ara haalni ɗum tagui rendo ngo ango jiiɓi no feewi wonno wayanno tan ene wawno wasa waade ni wooda no wayi tawne moƴƴana men ɗo ko hello eɗen mbawi artude to Madina Gounass gam teskade men jangde wuuro ngo sukaɓe rewɓe hande renoɓe Qur'anil Karim alhamdulillah kala suka debbo jettinɗo alluwal mum Allah ne rokki ɗum ene winda fulfulde nde ha sella e nder wuuro teddungo Madina Gounass kala mo suka debbo walla suka gorko mo Allah rokki ko jangowo Qur'anil Karim o yettini alluwal makko o reeni deftere nde omo dursito omo nawdi hen sariya bindaɗo e fulfulde woni ɗemgal pular lahadariyu asmawiyu e zibte e defte goɗɗe kala ene winda hen tenti sukaɓe rewɓe hewɓe hen hande ene gandi ko fati banggue sifa filayil hayd ɗen demude kala battaɗe pular aɓe janga ƴiƴam ɓesgu ƴiƴam fiilere fo aɓe gandi aɓe kumpiti sujjudu sahal qabla bada aɓe gandi ɗo neɗɗo heɓitorto juulu mum aɓe gandi ko bonnata julde aɓe gandi taƴe ɗe ganduɗa neɗɗo wawa tan ko fewnide ɗum ha moƴƴa arta e diine mum arta e juulu mum aɓe gandi janaba mabɓe aɓe gandi kala ko ene laɓɓina neɗɗo faade dey mum Allah nde tawno winda koye ɗemgal mabɓe lamgal ceer pos yo Allah yoɓ ceerno Jalal Dine moƴƴere Allah yoɓa goomu Madina Gounass tambiɓe ɗe duuɗe jangde pular jangde Qur'anil Karim ha timmi tene faggudu wuuro ngo ne yaari yeeso alhamdulillah kala ko yeyete wuuro hen e marsi wuuro ngo ne jelbi ngo heydani ko yettude Allah ango yaari yeeso to banggue jangde sukaɓe rewɓe e sukaɓe worɓe Qur'ana o ne jangge pular o ne jangge hay ɗemgal français ngal ne jangge e sifa juɓɓudi taw suka o borjata allahu akbar e sifa juɓɓudi taw suka o borjata holko borjinta suka iwde galle mumen ne fayi école hakkude galle école borjede mawde nan ɗon so yettima école borjede nan ɗon toon waɗi tan ko watteɓe bis nawe janggoya wuuro ngo janggoyte ko so jalti école mbatte bis gartire on jeehe bis on garte bis jalton galleji moon jolɗon e bis jaaɗon jalton école jolɗon e bis gartoɗon borjede heƴata ɗo allahu akbar mbalkaji ɗi foof walla min belɗi fo irɗi ha heddi wendu nehdi wuuro teddungo Madina Gounass ma shahidna illa bima allimna kala ko kalmi koko jiirumi yitiram mi mantata mi ɗaminaki sa rokki kam hayran alhamdulillah sa rokkani mi wona on neɗɗo ñagoto wona bersuɗo junggo mone ñaago mi heydani noon alhamdulillah mi rewirta e neɗɗo gam jawkal walla gam mi mantirta neɗɗo gam hebde mum mi heydani mi hoolani alhamdulillah ko yettude Allah ko gonga tan qulil haq walaw kana nafsik hayso ko an haal gonga tan ɗum wiide Allah ko jiiɗen koko ɗum kalaten neɗɗo wato wi a yaadani e ɗo jiya gonga calɗa haal saka noon ko ɗon jaaduɗa haal wuuro ngo ne jalbi gandal sukaɓe rewɓe ɓe aɓe janga Qur'anil Karim ngakkar pat cukalel tewel tokosel jiyani wawi Qur'ana ene wawi windude pular celluɗo min momi wawa windude
yange mum wattake musique, inde mum wattake musique, wattake jubbi bonɗi ɗi, pentirtake. Alhamdulillah, o so jibini ne haɓɓiyum. Jam dañete ɗo, duko ala, hare ala, guyka ala. Duko ala, hare ala, guyka ala, baaruji ngala, musique ngala. aɗa heeɗo musique naat suudu ma keɗɗa musique poɗɗo e nofuru ma wona ɓaydi ko diine men ko needi men. Sabu needi men hanki, hay somi haalani banggue diine o, needi men hanki hokkani men lorde no lorirten hande ni. ɗum ko alhamdulillah, ko yettude Allah. jiɗɗo needi, jiɗɗo teere, diƴƴo deejre, jiɗɗo needi, jiɗɗo diine, nani ni foti. Alhamdulillah, ko yettude Allah. ɗum ko ɓural. toɓɓere nde jiɗɗen fawde heen haa mbawen faamde hande yonta o, tenti noon sukaɓe rewɓe ɓe. école française oɗo mo jiiɗon e nder gure men ene moƴƴi jeunesse aji ɗi e joom wuro en ɓe mawɓe wuro ngo e jeunesse o ɓe joddo. wonko yontata il faut haale. sukaɓe men rewɓe fof majorité o boni, majorité o boni. son jeeɓi findino mogo findino caɗele dewgal Abdoulaye Diallo walla men Abdoulaye Sow, Abdoulaye Pouspous somi juumani. ɗo itti ɓiyiko e jangde école o rokki ɗum gorko, malgré gorko Oumar Ba no wayni fof kono eɗen gandi koɓe kaali to école to ko noon woori. école aji ɗi hande gonti majorité o ɗaccal budu baɗat sukaɓe rewɓe. suka debbo yaha école waɗa kilote ha buhi mum jalta, waɗa simbis, enɗi mum ne peeñi, buhi mum ne peeñi, wiyo woni koye waɗude sport. wanda ɗum sport ko suka gorko mo waɗani mur taw biyo ko biyete ko o woni jangguinowomo, suwa tawadde mur, haqqille mum ne heede sukaɓe rewɓe. jamma jomumen jahatomi eɗen janggoya en jii gueɗe kewɗe ne joola hen, gueɗe kewɗe ne jooli hen. ko ɓoyani ko tan won ferguitaɓe hen, won ittaɓe hen gueɗe kewɗe. enen kala eɗen laara eɗen gandi. ɓiye debbo ne yahani o waɗoya sport kilote ga mo yettaki hay koppi, kilotel tokosel buhe makko kala goni koye boowal. o waɗi ko débardeur, so dogui wuddu makko koye boowal woni, feccere enɗi makko jaltiri ko banggue koye boowal woni. oɗon gandi jafuɗon on gandi kalami ko. tene ko précoce, ko joom ɓandu, kono o yettaki won duuɓi. woni hen sukaɓe kañumen batti hande ɓaajje jangguinoɓe men ɓe haɓe jarri bo ɗumen beele keeɓa note, beele jomumen batta heɓde notuji note. jangguinoma sa jarribirima ɗum walla jarribinati hakkude moon hawa batti loggodirde, a heɓat note haysa janggata, a wattat heɓde notuji moƴƴi haysa janggata. ɗum noon ehe men gure men won witto yalgo mbaɗen hen. ehe mon gure men, jeunesse nani, mawɓe wuuro nani, joom wuuro nani, kala jangguinoɓe arɓe wuuro haade maɓe fuɗɗade jangde école aji en guddita noddenɓe galle joom wuuro bismoɗen ɓe, ganden gure mabɓe, ganden noɓe mbiyete, jewtiden e mabɓe. ɓiɓɓe mon nani, ko sukaɓe mon worɓe, ko sukaɓe mon rewɓe, min ñaagui ko on gaari jangguineɓe tigui rigui. amin jiiɗi kala maɓe jogui toon comportement mo fewani nehe minen jamiri, nehe minen jamiri. ɓe yaha ha ɓooya jogo comportement ɓurɗomo doole an. so arti galle wuppata woni hen, lawƴata woni hen, pittata woni hen, bertata woni hen, juulata. kono so yaadu école yonti jomumen softa, walla so tawi feet hande école waɗi
walla wonko waɗata école joomum ne softa sabu holɗum wona jangde softinde ɗum softinde ɗum ko ambiance o softinde ɗum ko je t'aime mo tawatono taw je t'aime nafatamo haydara nafatamo hay tus bonnuma bonna avenir ma itta ngalu mangu ngo Allah wanno e ma wima nguɗo ngalu moftu ɗum sa mofti ngu ngalu a moftini joom galle ma demude aljanna ne udditanima dokkira ɗum e dow wellitare dokkira ɗum e dow bolle poyɗe soit ko téléphone soit ko note soit ko temedɗiɗi soit ko kerem woni kerem poppeteɗo soit ko paɗe soit ko comci soit ko kilote soit ko pantalo joomum sodanma oɗon gandi étranger garɗo e wuuro ɓuuri newanede dañde haalis e ɓiɗɗo wuuro kadi eɗen gandi garɗo e wuuro ɓuuri yiɗede jibinande wuuro ɗum tagno yeehi ha sukaɓe rewɓe hiroɓe bandiraɓe rewɓe hiroɓe batti yimde mbiya Allah no wawi de koɗo sakko waali fawo oɗon gandi ngol konngol arno ko nden so tawi arani en gaari e wuuro huyaji ɗi kewi ko jaggude ɓen pawɗum e dow bandiraɓe men worɓe ene corcorta ne jaaha e cuuɗi ɓen ene pijira ɓen ene jalda e ɓen ɗo jooɗi kala kala ko haala ɓen ñifa sukaɓe wuuro ngo oɗon gandi ɗum ñifa jawo sukaɓe wuuro ɓe teddina ɓe taw ɓe wuuro men jarani hay buɗɗiɗi hay tankal ɓe jarani toon hay tangal ɓe jarata guure mabɓe hay tangal ɓe jarata guure mabɓe dokkonɓe guure mon fayidagal manggal ɓe perguilon sukaɓe rewɓe hewɓe ɓe ɗacci ɗon ɓiɓɓe ha heewa ɓe bonna ɗon mbowagu janango ha heewa bonna gande janane ɓe bonna école janano ɓe dutto kadi ɓe bonna galle janano ene joguino woni wandiraɓe rewɓe hiroɓe ɓe ketta jimol ɓe mbiya Allah ne wawi de koɗo sakko waali fawo woni waali ko waali wuuro ngo jibinaɗo e wuuro ngo waali wuuro ngo fawoye dow koɗo garɗo o beele bonande mum wasa feñde ɗon jeeyi sababu garɗo e wuuro ene fiya tuufeje walla ne maaha walla ne golla e wuuro walla waɗi bitique walla ne janggina walla ko sifa bawɗon foof o ɓuuri newanede dañde haalis saabu waɗi ko liggade joni hande guure men watti ko woni galleji ko luweteɗi oɗon gandi kalami ko woni galleji ko luweteɗi galle noon so wonti luwas ala kerso hankadi arde on galle saabu mo hersato ala e on galle so jammari niɓɓi ɗi on wawi arde o naata e on galle so élève mum so mawɗo mum so sugu mum kala ko welan wawi wadde ɗon jeeyi sababu hankkadi ni guure men ɗe ɗe dañi demude udditare to banggue bonande nde ganduɗa ala ɗo haadi ha ganduɗa hande a yiyata e sukaɓeɓe goo jangde mo jiiɗa fo jogui ko téléphone ene jogui internet ñande kala internet fo e sadde saabu internet ko budget sa waɗi 1000 francs wattama hay holno mbiyata wona mbiyama ko 2200 temedde nayyi e capanɗe nayyi taw ko CFA mi anda banggue Ouguiya walla mi anda banggue Malitel walla Muritel Mali walla Sigitel walla banggue goɗɗo walla Gambie walla Guinée mbiɗa andi kam to banggue Orange Sénégal mbiyatma ko sa waɗi temedde nayyi e capanɗe nayyi ne wanma lewru wattama hay balɗe 5 wattama balɗe 5 par ce que sukaɓe rewɓe ɓe wattaɓe hay balɗe 2 ɓe goni ko TikTok koto TikTok ɓe goni kamɓe sukaɓe worɓe ɓe ten koɓe étudiant ji koɓe élève aɓe jaafu ɗon koɓe élève aɓe koɓe janggoɓe TikTok ɓe ɓuuri wonde Facebook ɓe ɓuuri wonde YouTube ɓe ɓuuri wonde ɗo connexion hay soko wifi joguiɗa a wawa haalaka noon tene kala nde connexion joomum no gasi ene daña connexion joomum liggaki te bamum rokkani ɗum yummum rokkani ɗum mawnum rokkani ɗum hol dokkude ɗum tene janggata ñande kala ne jogo note moƴƴo he mon jangguinoɓe école aji tinnoɗe son gaari guure he école wiyete ko éducation ko nehde neɗɗo o faade jangde nde jangguintamo nde somo jogui comportement fewani yaltinmo école o so ari mo guerma yaltinmo école o so waɗi jubbiɗi pewani yaltinmo école o so ari waɗi robbo mo fewani yaltinmo école o so waɗi pantalon serré bodi yaltinmo école ko an woni chef d' école noon sa yaltini waɗa weela
aɗa wela aɗa weltite ene yonma par ce que aɗa waɗi ɗum encouragé jaafu ɗon saabu école o woni koye responsabilité maɗa suko yalti galle mabɓe galle to koye responsabilité jinnaɓe makko woni o tracé beddo haw yettima école o ɗo hanki jangguinoɓe hanki hewɓe wonno élève ardata école tan ɓe diwa ɗum ɓe ngala hen ni sikki sakka a ari aɗa ɓorni comci ɗi gona comci janggowo ɓe jaltinma école o aɗa waɗi jubbi ɗi jaadani ɓe nanga siso ɓe kuppa ɗum on jii ko wayno Bénin walla Côte d'Ivoire walla Togo joom heewi ko fooguede suka debbo so fuɗɗima yidde gorko tan taw yonta heewi ko fooguede foogue hanata wadde sugundu waɗa hoore ɓolte beele suka worɓe ne ganci ɗum on jii ko wayno Togo ɓe jogui pratique goto ha to Ghana suka debbo précoce so fuɗɗima yaltinde ƴoole ɓe kewi ko jaggude ungal aɓe jogui sirluɓe mbaɗata hen ɓe nirkay ɗum he ha natta woto yaltu law woto joom andude worɓe law ɗum fof ko haɓade beele suka o wawa janggude saabu hande sa yi docteur eɓe mawɓe hande ko wayno dokkiren ɗo yeru tan ko wayno docteur Fatoumata Ly en Fatoumata Ly dermatologie hande gonɗo e Sénégal mbaɗoɗo golle mantiniɗe o nde janggata nde fijirani hoore mum ɓornoto ko comci baɗɗi fayida yahata koye école arta toppito galle hande nana woni dermatologie mawɗo ene yalta e téléji e radio ji ene haɓano hande guri ɗi yo gon guri moƴƴi jogui ko martaba towɗo so jii hande ministére uji ɗi directeur uji ɗi woni hande sukaɓe rewɓe liggotoɓe yoga e martabuji towɗi wona yeyɓe koye men to banggue note wona hollirɓe terɗe mumen wona ɓorniɓe wone gueɗe ene jeehi école ko himmiranɓe école janggui ha Allah yiɗi ɗumen hande nana jogui auto ji men e galleji men e poste men moƴƴo ko nan ka suka debbo donc a jogade avenir mo aɗa miijono hoorema kala ko miijiɗa ko min yomi yit jangguinowomi o yomi yit professeur am o ɗo gonɗa fo haqqille ma ko toon heedi téléphone ma 4 heures de matin 1 heure de matin 2 heures de matin pap aɗa en ligne haydara janggata hay sowona message uji anatti janggo natti wadde haydara ɗum noon musidɓe tedduɓe gonɗen koye rekkilde to banggue men so joomum janggui ha heeɓi BFM walla tanti woni hunde ronki acci wontat hankkadi ni ko neɗɗo mo réseau sociaux on wawi windude français mo wawi windude anglais seeɗa o wattata hoore makko hankkadi ni ko julorguel e nder réseau sociaux omo juloro hoore makko e nder réseau sociaux omo juloro hoore makko banggue ɓornade woni tekke haalde woni konnguɗi caltiɗɗi walla jogade woni comportement walla winode bindande fodde yimɓe faade makko te no garɗa kala mbiyaɗa jogui hono ko yitata a seeɗa min mboɗo heewi hono ko yitata min ɓerno ñalata ko tajje subhanallah yo ko taaboto a hewata hono ko yitata photoje ma nana partout ɗe a ala comci ɗe ko ɓorniɗa ko timmani ɗo mbaɗɗa ko jubbi mawɗi ɗo ka pentirde hoore ma ɗo aɗa liifa ɗemgal ɗo aɗa belle ɗo aɗa ƴetto ɗo aɗa holko sabotako hono ko yitata natayma nataɗe ma yimɓe worɗa enen koye men neɗɗo yo jogo kuccam ne moƴƴe neɗɗo huccande ɗum min de ko janggani mo jimmi tan wonde docteur hay goto tuddemi hen nawatami ko janggoyde somi gayni mi arti mi ala haaju goɗɗo mi ala haaju cukalel gorel mi ala hikka hitande hikka nde won wuuro woto garɗen jangguinoɓe hewɓe kolliti sukaɓe iwɓe guure goɗɗe gaari janggude ɗon ɓuuri janggude sukaɓe ngoɗon wuuro sukaɓe ngoɗon hikka nottuji men fof ko zéro waɗi noon ko sukaɓe janggata jinnaɓe ko yeebiɓe sukaɓe ko ufnaɓe koɓe woppaɓe koɓe joñaɓe mbaɗe ko jiɗɗon liberté nana yeeso moon ya ha heure mo jiɗɗa garta hay goto wiyama holto janɗa hay goto haɓata hayma accuni sahaɓe joomum hocca bagage mum yalta galle ma yaaha gorgol mum fotta ɗum walla sehil mum fotta ɗum walla neɗɗo goɗɗo fotta ɗum ɓe mbaɗa délégation ɓe gara ɓe ñingma an sukaɓe hande ɓe kay iyan kay ɓuuri ɗon neɗɗo ne haaɓa e ɓiyum ne sippira ɓiyum oɗon jenna ɗum dalta jogade hay doole wawde heede ɓiye kaaren hitti en ceerte aduna hanki o
aduna hande o ko ni ko ni subhanallah. musidɓe tedduɓe, so buuɗalirmede feri feeñi feeñjey ɓatake men fahatuno koye sifa gandal ko musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdoullahi Sarr ketki malaki jaam yo jaam Allah o ñallane musibam tedduɓe. watode vinde